Nan fa e ngal dammugal ɗo, aks dammugal feƴƴungal ngal. Dammugal feƴƴungal ngal, o yewti en ko piiji laaɓuɗi ɗin. O addanno en qaa'ida wonde kala ko wuuri haray no laaɓi. Kadi laaɓugol ngol laa yalzamu wonde no laaɓi wonde hino dagii. Sabu ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamoko ɓen ko wonde beere no laaɓi. Kono tinna wonde hinde dagii. Idan, jooni aksu ɗum ɗon, kala ko wuura, haray ko ko soɓi. Ittintinne ɗon, ko tawata no hirsee, si hirsaama haray no dagii, ɗum ɗon si haray hirsaama, haray no laaɓi. Kala ko maayi jiibi, haray no soɓi. Si wonaa neɗɗo. Ko Maalikiyankooɓe ɓen non o wowla e jooni. O inna hay neɗɗo, ɓay tun ella laaɓugol ngol ko ngurndan. Si ella on iwii, haray wontii ko soɓi. Jooni non, ko hirsetee kon kañum, tawata si hirsaama haray no dagii ñaamugol, ɗum ɗon si maayirii kirse, haray no laaɓi. Ɗo woni qaa'ida on. Maadaama ɗum ɗon no mari ƴiiƴan ilayɗan, si tawii maayirii ni, haray soɓi. O wii ɗo faslun, keerol maa dambugal, fii sifagol piiji soɓuɗi. Aranun ɗum maytatul aadamiyyi, jiibe neɗɗanke. Neɗɗo, tawa neɗɗo wiyata ko si hirsaama. Si neɗɗo maayi, no maayiri o, no maayiri, aray ko ɓe wiya maata hatfa anfihi, ko ko maayani hoore mum. Si ko neɗɗanke, gayril anbiyaa'i, tawa wonaa annabaaɓe ɓen, o ittitini annabaaɓe ɓen tun, o wii najisatun, haray on jiibe ɗon ko ko soɓi. Kamɓe ka Maalikiyankooɓe, neɗɗo si o maayi, haray ko soɓuɗo. Tayyib, jooni si ko soɓuɗo, haray bi muujibi ɗum ɗon, kala ko meemuɗaa ko iwi e makko, ko tuutaare ɗen, ko nguufo kon, ko koroyorooji ɗin, ko durmaaji ɗin, ko ɗum fof ko ko soɓi. Ɗon haray, sa meemi ɗum ko ya sooɗo. Wonaa ko selli. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki, "Al mu'minu la yanjusu hayyan wala mayyitan." Julɗo soɓataa, himo wuuri, himo maayi. Neene men Aisha o maakanino en, ɓaawo ɓe inni yo ɓe naadu fure Sa'd ibn Abi Waqqas, woɓɓe goo faalaa sattinde naadugol mo ka juulirde, fure on ka juulirde, o wi, "Awa anjasum mawtakum, onon mayɓe mon ɓen ko soɓuɓe?" Ma salla Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala Sahal ibn Bayda illa fi hadha al masjid. Fi riwaya, Sahal wa Suhayl ibnay Bayda. Dan ko selli kon wonde neɗɗo julɗo on kanko, o wuuri o, o maayi o, himo laaɓi pos. Heddi mo wonaa julɗo yalli si maayi, haray no soɓi. Tawa en anndi ka ngurndan kan himo laaɓi, hay so wonaa o julɗo. O wi, "Wa kada, ko non kadi no jeyaa e ko soɓi kon, maytatu ma la nafsa lahu sa'ilatun." Ko jiibi ko maayiri ni, hara no mari ƴiiƴan iloojan. Tawa si tufaama, ƴiiƴan yaltay. Si hirsaama, ƴiiƴan yaltay. Ɗum ɗo kañum si maayiri ni, tawa naa ko haanaa hirseede, tawa ko kirse ɗen wari ɗum, ɗon haray ko ko soɓi. O addi misal mum, o addi misal e kulloy tosokoy koy. Si, yani, ko koy ɗon wiyete no gasa goɗɗo sikkata alaa ƴiiƴan ilayɗan. Amma kulle njana ɗen kan, ɗum ɗon no annda, kulle njana ɗen no jogi ƴiiƴam ilayɗam. O addi, o wi kal qumlati, wano tenɗi. Alal mashhur, e ko lolli kon e madhabu on, no woodi wi'uɓe e nder madhabu on, ko ɓen ɓuri fanɗude wonde tenɗi ɗi, e karanji, ɗum ɗon alaa ƴiiƴam ilayɗam. Si tawi ƴiiƴam yi'ama e mum tun, anndu ko ƴiiƴam goɗɗum ɗam siiɓi, e ɗe kulloy kun siiɓi. Wa ko ƴiiƴam neɗɗo, ma ko ƴiiƴam kullum. Na ɗo kañum ɓanndu mum ɗum mari ƴiiƴam, produisata ƴiiƴam. Ɗo ko bittajriba, ko ndaarugol, ko jarribagol. Si accama joni kañum tun woni ɗon hara ñamali goɗɗum fes, woni ɗon balɗe. Tawa si a munciti ƴiiƴam yaltay, nun haray ko ƴiiƴam mum ɗam. Ko si nan no annda koye kulloy ɗon kañum siiɓoto ƴiiƴam goɗɗo. Si siiɓike ƴiiƴam ɗam, ɗam wontay ka ɓanndu mum. Ɗon sa munciti ƴiiƴam yaltay. No yali ɗam ɗon ƴiiƴam ko ƴiiƴam mum kañum. Wala kulli no way wo, no way ɗon, ɓa hay sina ƴiiƴam muɗum, ƴetti ƴiiƴam goɗɗo ngo transmisi e muɗum, haray continue mari ƴiiƴam. Tan ɗum ɗon haray si maayiri ni haray no soɓi. O wi alal mashhuri e ko lolli kon e madhhab o. Ko mustalahatiji madhahib. Madhhabuji ɗin fof no mari kamɓe no ɓe faamodirta toon hakkunde maɓɓe. Ɓe innay al mu'tamadu fil madhhab, al mashhuru fil madhhab, wa alayhi al ashabu. Ha? Huwa ar rajih. Ha? Al mansur fil madhhab. Konnguɗi jooni si tawi woni e nder madhabu on konnguɗi ari luutondirgol e masala gooto. Imma konnguɗi almami on tigi, almami madhabu on. Fillama e makko ɗum ɗo, fillama makko ko lundi ɗum ɗon. Jooni ɗi noon konnguɗi ɗi wata fotude. Ko be konngol goo ɓurne. Jooni noon woɓɓe goo e taalibaɓe ɓen, e taalibaɓe taalibaɓe ɓen, karama ko ɓen ka madhab, ɓe ndaara konngol goo, ɓe tawa konngol ɗo ɓuri nandude e tugaale ko almami o wallini kon, ma e dalilji goɗɗi goo, ma e karamokoɓe woɓɓe goo, almami ɓe goo, ɓe jeyaka e madhabu on, ko ngol ɗo konngol ɓe yaari e muɗum, ɓe inna, ɓe ƴetta ngol ɗon, ɓe suɓo ngol ɗon. Si ɓen ɗon ɓuri ɗuuɗude, tawi ko ɗum tun fo wona e huutoreede, ɓe inna huwa al mashhur, ma ɓe inna huwa al mansur, ma ɓe inna huwa al mu'tamad. Ka madhab. Kono haray no annda konngol goo no nder ton, ngol lolla. O wi ko lolli kon e mazhab Imam Malik on ko wonde koye kulloy ɗo, koye no mari ƴiiƴam. Jaka si koye maayi, haray ko soɓi, koye soɓi. Wal burghusi ma ɗum barghusi. Ko non kadi sonsoliji ɗin, inda Ibn al-Qassar. Ka Ibn al-Qassar, o wi sonsoliji ɗin kadi no mari ƴiiƴam ilayɗam. Ɗan ɗo non ko transmisa ɗan itta e ko sikka siiɓi wo. Kono na kañum bi tabi'a mum, ɓanndu mum ɗum produisata ƴiiƴam, moƴƴindinaka e ƴiiƴam. Kono ɓay pooɗay ƴiiƴam yimɓe haa watta e muɗum. Kanko Ibnul Qassar, o wi ɗum ɗon ko e marɗi ƴiiƴam ɗin kontete, haray jiibe muɗum, fure muɗum ko ko soɓi. Hombo woni o Ibnul Qassar? Ibnul Qassar ko gooto e karmokooɓe maalikiyankooɓe moolanaaɓe ɓe non, janɗuɓe dow dowɓe ɓe, ko ka qarnu nayaɓo o wuuri. Ko e maalikiyatu Baghdad o jeya, ko Baghdad to Iraq, kamɓe ko ton ɓe wonno. Ko kamɓe jogino duɗal Imam Malik ngal Iraq ton. Oɗo imo jogi defte jogiiɗe nafoore noon ka fiqhu moƴƴi e ka usul. Kono ko defte makko fiqhu ɗen ko ɗen ɗon yiita. Mo jogino defte no wiye Uyunul Adilla. Nde ɗaɓɓitano, nde yiita e mayre seeɗa. Ko ɓuri ko ronka yiiteede. Ɓe karamokoɓe eggoɓe fayde khilaf gantinga, wona Ibnu Qudama, ka Mughni, Wano Imaamu Nawawi ka Majmuu, e karamokooɓe woɓɓe goo e mazhabuuji goɗɗi, fof ko kan ɗon ɓe woni e ƴoogude. Ko deftere khilaaf, maanaa eggugol mazahibuuji ulama, mazahibuuji ɓurde sahaaba ɓen haa e taabiina, haa e taabi taabiina, haa e imma en, ko ɓunndu ndun non. Kono ko lutti kon yiitoyaama kadi, goɗɗum yiitoyaama Paris to e maktaba no Paris, goɗɗo, feccere goo yiitoyaa e maktaba ɓurɗo mawnde on London, Londres, nde yiitindinnaama. Al-Qadi Ibn al-Wahhab waɗi nde ikhtisar, o wi'i nde Uyunul Majalis. Uyunul Majalis, nden non hari nde wooda. Kono hari nde muulaaka. Tanƴini non fewndo ɗo nde muulanooma, goɗɗo yetti lan wonde nde muulaama. O ko neɗɗo usuliyankoojo moolanaaɗo Allah, annduɗo usulul fiqh, ka Maalikankooɓe ɓen o alaa ɗimmo. Ibnu Qassar o. Yani Ibnu Qassar, maana ko ɓiɗɗo buuseejo. Qassar, o wi'e buuseejo, ko Qassar wiyete. Ibnu Qassar, no gasa hara ko jammoore, ɗum no gasa hara ben makko, ko ɗum wonno meeti e muɗum. Oɗo kanko o ƴetti wonde sonsoliiji ɗin ko ko mari ƴiiƴan ilayɗan, ɓay pooɗay, transmisay ƴiiƴan goɗɗum watta e muɗum. Wa ma ubina min alhayyi awil mayyiti mimma tahulluhu alhayatu kal qarni wal azmi wal dhufri wal jildi najisun. Ko taƴa itta, wa ma ubina, ko itta, taƴa itta, min alhayyi, e huunde wuurnde. Taƴaama e huunde wuurnde nden, hinde wuuri, ɗum ɗon taƴaama ittaama. Awil mayyiti, ma taƴaama e huunde maynde nden ittaama. Tawa nden huunde taƴaande ittaa ɗon, mimma tahulluhul hayatu, ko tawata ngurndan no cippoo e mum. Ngurndan no cippoo e mum, bi maana, si nama ngurndan no cippoo e muɗum, ko tawata si a meemi muusay. Jooni, ndu sukundu, leeɓi, hal tahullul hayatu? Ngurndan no cippoo e ɗi leeɓi? Cippataako. Ɗum waɗi a taƴay muusataama. Kono jooni, ngii guri, hal tahullul hayat? Tahullul hayat. O wi, o addi misal ko ɓuri woɗɗitaade kon, ɓay so ene jo huyre tew, ɗum ɗon kan no annda yeddondirtaake wonde huyre tew, ngurndan no cippoo e muɗum. O wi, kal qarni, wano alaadu. Kulle marɗe galaaɗi ɗin, alaadu ngurndan no cippoo e muɗum. Parce que si a taƴi e partiiji goo, ƴiiƴan yaltay. Muusay ɗum kadi. O wi wal azmi, e ƴi'e. Ƴi'al ngal kadi ngurndan no cippoo e muɗum. Parce que si ƴi'al ngal, si ngal memaama, muusay joom mum. O wi wa zufri, e feɗaango. Ko ɗo non, ɗon hindu falli nge ɗon. Feɗaango, fii kala ɓeydoto, kono yo taƴa feɗaango ngon hara huunde muusaali ma. Anndata, ɗen ɗon idan la tahullul hayatu. Ko ɗum ɓuri sellude. Wi wal jildi, e guri. Guri kan no annda, ngurndan no cippoo e muɗum, si memaama tun muusay, a so'ay. O wi ɗum ɗo, najisun, no soɓi si ɗum ittaama, taƴaama e huunde wuurnde. Maana galaaɗi. Ittaama galaaɗi, alaadu goɗɗum taƴaama, tawa no wuuri. Ɗum alaadu ɗon o wi ko ko soɓi. Ko noon si maayi, hara maayi no jiibi. Si tawi jooni nagge nge maayiri ni, kanko no o addiri ɗo ni wonde galaaɗi magge on na yo ƴette huutore, ƴi'e magge on na yo ƴette huutore. Guri ngin ko soɓu ngi, ko si tawi ngi hoppaama ngi laaɓa. Ka Maalikankoɓe ngi laaɓa, ko feeñi kon ka nder on hara ngi laaɓa. Ngi waawa waɗireede piiji yorɗi ɗin, no jooɗe e muɗum, kono waɗirtaake piiji loppiiɗi ɗin, piiji selbuɗi ɗin. Gasa o addoya ɗum yeeso. O wi, no jeyaa e piiji soɓuɗi ɗin, wa labanul maytati, ɓiraaɗan ko jiibi, wa muharramil akli, e ɓiraaɗan kullum ɗum tawata ñaamugol teewu muɗum no harmi, kal khinziri, wano kosewi e misal, wal atani, e babbi hoɗo, wa ɗiɗo ko soɓi, yani ɓiraaɗan, yaltuɗan, e kullum maykum, kum maayi tawi ko ɓeykum. Goɗɗo ari tawi yeyre nden no heewi tew, ɓiri ɗon, ɗam ɓiraaɗan ɗon ko soɓuɗan. Si ɗam meemi makko ya lootu, kanjan e bawle ko gootu. O wi ko noon kadi kala kullum kun tawata tew mum ñaamataake, ɓiraaɗan mum ɗan ko ko soɓi. O addi misal on, o inni wano kosewi. Koseeji ɗin fof non. Woni ko ne'aaɗi, woni ko newɗi hoore mum. Woni ko boɗeeji ɗin, wonooji ka nder pitaaji, woni ko ɓaleeji, wonooji ka boowe ɗin. Fof, alaa ko sendi ɗi. Ɓiraaɗan majji on no soɓi. O wi wal atani ko babbi ne'aaɗi, ɓen na babbi hoɗo. Wanno woni mbabba ladde. Jooni noon, no woodi koseeji goo, ɓe inna ɗi mbabba ladde. Ɗi marɗi kundugi juutungi. Ɗin ɗo dagaaki de, wona ɗin ɗo na babbi ladde dagi ɗi. Babbi ladde ko faanda kon hara no dagi ko dunsi ɗin, dunsa. Dunsa kañum no dagi ñaamugol, si tawi a felli mba, eɗa waawi mba ñaamude. Amma ngi kose wiɗa, ngi woɓɓe goo wiyata mbabba ladde, ngin ɗon dagaaki few. Ngin ɗon ko kose, ko khinzir. Fof ko khinzir. Amma ɗi babbi wona ɗi e ne'eede, waɗɗeteeɗi ɗi, ɗi annduɗen, ɗin ɗon no harmi ñaamugol teewu majji on. Ɗum ɗon bil ijma, no fottana. Ɓay no harmi ñaamugol ɗi, haray ɓiraaɗam majji on kadi koko soɓi. Kala ko yalti e majji koko soɓi. No jeyaa e piiji soɓuɗi ɗin, o wi, "Wa bawlul jallalati wa raji'uha." Coñce. Kullu ñaamay kun soɓe. Jallala en janngino fi mum. Jallala ko itta min al jilla. Jilla hiya an najasa, hiya ar raji'. Ko soɓe. Kullum kun non ɓay kun ñaamay ɗum ɓe inniri kun ni jallala. Ɓe innay pooɗay kun soɓe, ñaamay kun soɓe. No woodi kulloy goo, wona koye e ne'eede, tawa ko ñaamay ko soɓi. Baali no jeyaa e muɗum. No woodi gelooɗi goo, ɗi ñaamay soɓe. No woodi na'i goo, nokkeeli goo, ɗi ñaamay soɓe. Gerto men, dooku men, ɗii ɗoo, fewndo ka ɗi ñaamata soɓe on ɗon. Haray coñce majji on no soɓi. Ko wano non, ɓakke majji on, jaañe majji on no soɓi. Si tawi non alaa ñaamude soɓe fewndo ɗon, ko waɗi ka ɗi woni ɗon soɓe alaa few, sakko ɗi ñaama. Ɗon haray ɓay teew majji on no ñaame, haray en jantinoke wonde coñce majji on e jaañeeje majji on no laaɓi. O firani en non ko honno woni jallala. O wi, "Wa hiya", ko wiyete jallala, "kullu hayawanin", ko kala mummunte, "yasta'milu najasata", tawa gollitira e soɓe on. Maana gollitirgol ngol ñaamay. Alimantoray soɓe on. Haray kun ɗon kullum ko wiyete ko jallala. Ay, li annaha tasta'milu al-jilla. No jeyaa e piiji soɓuɗi ɗin, wal bawlu, e bawle, coofe, wal adiratu, e jaañeeje, minal aadamiyi, immorde e neɗɗanke, ɗum kadi no soɓi. Ko neɗɗo naɓata ka hurgo njano, e ka hurgo to sooko, ɗum ɗo kan no fottana ko ko soɓi. O itini, o inni, "Gayra fadalatil anbiya'i", o wi sina kedde annabaaɓe ɓen. Maana o wi annabaaɓe ɓen kamɓe ko ɓe yahata ka hurgo, kon woni ko njano, woni ko to sooko, kanko o wi'i, e madhabu on fayra, ko non madhabu on yaari, wono ɗin ɗon, ɗum ɗon no laaɓi. Ɗo no hatan jini e dalil jon doolejo, ko waɗi annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, telen ka tagudi ko ɓe yimɓe. Ɓanndu maɓɓe ndun ko ƴettetee ko ñaawoore neɗɗo. "Innama ana basharun mislukum." Ko ɗum waɗi ɓe nawnay no yimɓe nawnirta non, ɓe barmay no yimɓe barmirta non. Ko heɓata yimɓe kon fof ka ɓalli maɓɓe, heɓay annabaaɓe ɓen kadi. Ko on to ɓe serti, yuha ilayya. Ko wahayu on. Ɗum waɗi ko selli kon annabaaɓe ɓen kadi e nulaaɓe ɓen, e soɓeeji yaltooji e maɓɓe ɗin ko soɓeeji. Wano yimɓe luttuɓe ɓen non. E defte Maalikiyankooɓe ɓen hiɓe windi toon wonde ko fii honɗum ɓe inni wonde annabaaɓe ɓen kañum haray ko ɓe yaltata kon no laaɓi. Ɓe wi'i, mi ɗaɓɓitii ɗum ɗon, mi yaari ka defte sunna, e defte madahibji luttuɗi ɗin kadi. La Allah no gasa hara no woodi ko mi woni yi'aali. Ɓe inni o Nelaaɗo newnani sahaabaaɓe mum ɓen yargol bawle makko ɗen. Kono min mi yi'aali ka windi ka selli. No ka defte Maalikiyankooɓe ɓen non. Jooni non, si tawii ko non woniri, si ɗum selli, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o newnantaa ɓe, ɓe yaru bawle makko ɗen, tawa bawle makko ɗen ko ɗe soɓe. Ɓe wi'i jooni, awa, holli wonde bawle makko ɗen no laaɓi, idan qiisoɗen eɓɓen ɗon siɓɓe makko annabaaɓe luttuɓe ɓen. Kono wa fi hada nadar, ɗo no fota e ndaareede moƴƴi. Mi hoolaaki ko goonga. Ko goonga, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ɓanndu makko ndun no barkinoree, sahaabaaɓe ɓen barkinori, o newni yo ɓe barkinor batteeji makko ɗin. Si mo salligaade nun, ɓe fongondirayno fii hendagol batte ndiyan salligi makko. Kanu yaqtatiluna, ay, yaqtatiluna ala wudu'ihi. Piirayno, duñindira doole. Mo min ɗo ko min, min ɗo ko min. Ko non kadi o newnani oya o yargol ƴiiƴam makko ɗam. La'alla ka ƴiiƴam ɗon, ɗum ɗon no tabiti. Lasli non ƴiiƴam ko ko soɓi. E lakkere makko nden, e memgol ɓanndu makko ndun tigi. Eɗen anndi oya wiinooɗo, ɓay Nelaaɗo maaki he, awa dey, kala e mooɗon jogiiɗo haqqe musiɗɗo muɗum, yo eto o regila ɗum jooni, "Falyastahilluha min al-ana qabla an la yakuna dirham wala dinar." Oya inni min hiɗa tooñimmi. Miɗo faalaa yottaade. Nelaaɗo maaki ari yottoɗaa gino nani. Yottagol jooni no ɓuri yottanoygol laakara. O inni hari ɗo ñande goo hiɗa fewnde saffuuji ɗin e gaawal ngal jogiɗaa ngal tuggorɗum ɗum cukkirɗaa mi ɗo. O faala yottagol. Amma ki awa. An. O ƴetti gaawal ngal. Fof no ndaarode, fof no jiɓi, ko no watta. Nelaaɗo maaki no ɗo. O wi, "Min hari mi alaa dolokke goy fewndo ko cukkataami ɗon." A ittay dolokke on. Aɗa tooni dolokke on. O waɗi ni, o bugi ngal ɓaawo to ari o tuuɓi ɗon, o lonni. O inni, "Hari miɗo huli. Tami maayu, ma maaya, aɗo ɓanndu an ɗum memude ɓanndu ma ndu." Nelaaɗo wi'aali ɗum, a waɗi ko harmi, a waɗi shirku, a waɗi bida, a waɗi ko ɗumannaaki. Nelaaɗo, aqarrahu. Amma bawle ɗen, ɗum ɗon mi yaalta. Gasa non, hara ko ɗaɓɓutugol angol raɓɓiɗi. Kono si ɗum tabitaa, haray lasili on, kamɓe annabaaɓe ɓen, ko ɓe yimɓe, ko ɓe ɓiɓɓe Aadama, ko yaltata e maɓɓe kon, haray ko soɓu ɗum wano ko yaltata e yimɓe luttuɓe ɓen non. O wi'i ko non kadi no jeyaa e piiji harmuɗi ɗin, bawle e jaañeeje, min muharramil akli, kullum kun tawata ñaamugol teewu muɗum no harmi. Idan kosewi e mbabba e ñanfeeje ɗen, ɗin ɗo jaañeeje muɗum ko soɓe, conce muɗum ko soɓe. Si a ari a tippoyi e ɓakke mum, aray ko ya lootu ɗum. A jogi mbabba, ɗa waɗɗaade mba. Mba sonsi, mba waɗi bukkol ngol, mba wiccoyiima, ɗum ɗon koko soɓi de, ko ya lootu. Ko noon si mba ɓakkude ɗum wicciima, ma a meemi, ma a meemi conci maa ɗi, no waawi wa haray si tawi ko neɗɗo woni e naɓude ka ɓaawo hoggo kon, ko ɗum meemu ma, ko soɓe, ko ya lootu. En janngino wonde ko teewu mum ñaametee kon, ɗum kañum haray conce mum ɗen e jaañeeje mum ɗen no laaɓi. O wi wa makruhihi, ko noon kadi ko tawata ñaamugol mum no añaa. O wi ko tawata ñaamugol mum no añaa, teewu mum ñaamugol ɗum no añaa, haray ɓakke mum ɗen e conce mum ɗen no harmi, no ko soɓe. O addi misal ko tawata ñaamugol teewu muɗum no añaa, o wi kas sabu'i, wano ñamfeeje ɗen, wa dhi'bi e doni ɗin. Ɗum ɗo, kamɓe ɓe wi koko añaa. Kono en janngino, en yewtino wonde ɗum koko harmi. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli dhi nabin min as-siba'i wa an kulli dhi mikhlabin min at-tuyuri. Sin laaɗo haɗi, annaha yaqtadi fasad al-manhi an. O wattori ɗo ndondu ndun. Ndondu ko ɓuri sellude ko e konnguɗi karamokooɓe ɓen, ndondu ko e siba jeya. Fii kala kanko o wattaani ndu ka siba, parce que o addi siba on waɗi nde atf, wal atfu yaqtadi al mughayara. Kono ko e siba jeya. Ko e awaadi, ko e nanngayɗi ɗin, ko e jaggitayɗi ɗin, ko ɗum jeya, ko ɗum waɗi ndondu ñawndortaake, ñaamataake. No jogii dalilji moolanaaɗi Allah e hadisaaji ko hollata wonde ndondu ndu ko e siba jeya, wona e sayd. Wal qayhu, e mbordi. Qayh, mbordi ndi tawata rawniti, wiwi wonde ƴiiƴan, transformike wonti ko madda daneejo. Wassadidu e ƴiƴƴiƴiri, ko faanda ɗum ko mbordi fuɗɗike waylaade, woni hakkunde ƴiiƴan e mbordi. Rawnaali tawa pen. Lam yataghayyar ila, aw lam yatahawwal ila al madda al bayda. Kal qayh. Ɗum ɗo fof, ɗen anndi ko transformoto ɗum iwa e ƴiiƴan, wontoya, aray ka marhala arano wona sadid. Ka marhala sakkitiiɗo no wona qayh, qayhun. Ɗum ɗo, waddamu e ƴiiƴan almasfuhu sankotoɗan ɗan, minal adamiyi, woni ɗan ƴiiƴan ko yi ko e neɗɗo on, aw gayrihi ma ko wona e neɗɗo on, ɗum ɗo fof haray hino soɓi. Ɗiɗo tati, qayhu on, sadidu on, damul masfuhu on, ɗum no waawi wonde hara ko e neɗɗo woni, no soɓi. No waawi wonde hara ko e kullum, no soɓi. Kala ko tawata ɓuutiraama, si ɓuuti, ƴiiƴan nan ko mooɓoto ɗon kon, si ɗan neeɓi seeɗa, ɗan wonta sadid, si won neeɓoyi, ɗan wontoya qayh. Ɗum ɗo woni ko e kullum, woni ko e neɗɗo, haray ko ko soɓi. Ƴiiƴan sankotoɗan ɗan ko ƴiiƴan wonɗan ka ɗaɗi, ta si taƴaama ɗan yaltay, ma si hirsaama ko sankotoɗon kon, ɗan ɗon woni addamul masfu. Amma ƴiiƴan heddotoɗan ka nder teewu, ton sharayin, ɗaɗo e gokkitoyni won koye ka nder teewu, koye wondi e ƴiiƴan. On ɗan ɗon ƴiiƴan, ɗan ɗon ɗan yaltata, ɗan ɗon sa defay teewu nga defida e mum. Ɗan ɗon hino yaafa sabu, wawata yaltinde ɗan e nder teewu on few. Wal qay'u, tuure, kadi no jeyaa e ko soɓi kon, wal qay'ul mutaghayyiru an halati ta'ami, tuure wayliinde iwi e mbaadi, ñaametee on, waylitay, anndata jooni ko ñaametee on ɗum o ñaamuno, nden ɗon tuure kadi ko soɓunde. Si tawi ñaametee on neeɓi ka reedu haa o defaama ton haa fo, yoko yoko nike, on tigi tuuti, tawa anndata ko foññe o ñaamuno ka, ko maare o ñaamuno. Nden ɗon tuure ko soɓunde, hare nde luuɓi koy. Kono si on tigi ñaamu tun woni seeɗa tun o tuuti, anndata hay si ko Maafe on a annday ko maafe honɗum o ñaami. Haa ko bantara ka, ko futti ka, ko honɗum. Nden tuure ɗon, nden ɗon nde soɓa. Wal muskiru, kala kadi ko sulinta kon fop kadi no soɓi. O addi, o wi kal khamri, wano beere. Idan dorog, beere, kala ko waytata non ko bonta haqqille no soɓi. Ɗum ɗo woni konngol jumhuru ngol. E nder karamokoɓe ɓen 99 ko ɗum ɓe inni beere no soɓi. Seeɗaaɓe ni no jeyaa maɓɓe Ibnu Uthaymin e zahiriyankoɓe ɓen, jeyaa maɓɓe Cheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, ɓeeɗo ɓe inni beere nden nde soɓa few. Fii kala ɓe ɗuuɗa, kono konngol maɓɓe ngol ɓuri yaadude e dalil. Almin beere nden hinde harmi kan, ɗum na ɗum naafin wona wowleede. Ko fii laaɓugol ngol ta sin beere moddiima ka conci ma, ka ɓanndu ma, ko bee loota, ka ɗa waawi juulude e muɗum. Selli ko na bee loota, no laaɓi. Harmugol ngol la yastalzimu wonde haray ko harmi kon kadi no soɓi. No woodi piiji harmuɗi, kono harɗi soɓa. Sanamu no harmi, kono soɓa. O wi wal maniyu, maniyu no soɓi. Ka madhab Imam Malik e Abu Hanifa, maniyu koko soɓi. Ɓe inni fii honɗum? Si yalti e neɗɗo ko yo looto. Ɓay ko kañum woni sabu on tigi lootagol, e holli wonde no soɓi. Kamɓe ɓe ƴettiri non. Imamu Shafi'i e Imam Ahmadu ɓe inni maniyu no laaɓi pos, konngol maɓɓe ngol ɓuri sellude. Jogi dalilji en alaa e naatude e muɗum, ko non tigi on, ka madhab maniyu koko soɓi, woni ko e gorko ɗum yalti, woni ko e debbo ɗum yalti. Jooni non mo yeetaade en maniyu ko honno wayi. O wi wa huwa maniyu min arrajuli, immorde e gorko, maniyu gorko on, ma'un ko ndiyan, abyadu danejan, sakhinun tekkuɗan. O wi sakhin, sa on, mo haalanden ko honno toɓɓirte, o wi bi musallasatin, toɓɓe tati aggindir, toɓɓe tati. Ɗiɗi feppuɗe e wootere wonde dow. Ay ghalidun, ko tekkuɗum, yatadaffaqu, o waɗi kadi, o wowli kadi sifa ko honno maniyu yaltirta, no duñondira, no pompo, no serƴo, fi khurujihi, ka yaltugol mum. Kañum na yo ilini tun yaltira doyi. Kañum ko pompoto ɗum, sarko. Hein? O addi kadi ko honno ɗum luuɓirta. O wi raihatuhu, uurengol mum ngol, lundi mum ndin ka raihati tal'i. No wayi wano uurengol piindi tamaro. O wi bil ayn, tal'i. Awil ha, talhi. No sella talhi e tal'i. Fof ko gootum. Fof ko tamarooje ɗen, fewndo ka yaltinta gungumol ɗon. Anndi tamaro on kañum no fiinirta, no fayre no wayi wano banana, no banana e fiinirta non. E si yalti ara no mulliɗi ni, on tuma ton fonto ni, e ɓikkoy ko yalta. O wi wano ɗum no luuɓirta non, ko non, o wi ɗo ko, kadi ko muhmalatayni, ko tertaaɗe dunnaaɗe toɓɓaaka, si ko tal'i, na, toɓɓere waɗaaka hoore dow, sina ɗum ko ghi wonata. Si ko talhi, haray fayin ha on toɓɓaaka. O wi ko ni, o wi wa qaribin min raihatil ajini. No ɓattondiri, o wi no maniyu luuɓirta non, maniyu gorko, no ɓatti e no condi luuɓirta non. Kono ka lasili maniyu, ko on tigi ñaami kon no luuɓirta non, ko non maniyu makko on luuɓirta. Parce que maniyu on ko woni transformade, ko alimentation on, ko neɗɗo woni ñaamde kon. Gasa no ɓay kamɓe ko ɗum ɗo ɓe wuuruno fayda, ko imma ko condi ma tamaro, o wi maniyu on haray ko ɗum ɗon luuɓata. Kono la yastalzim wonde haray wonɗo o wonɗo maniyu muɗum, ko woɗa maniyu luuɓata, ko woɗa maniyu luuɓata. Wa idha yabisa, si tawi no maniyu on yorti, kana ka raihatil baydi, haray luuɓiray wano woofonde luuɓirta non. Sa hoɓi woofonde no luuɓirta non, o haray ko non maniyu on luuɓirta. Wa minal mar'ati, maniyu immorde e sonnaajo on, maniyu sonnaajo on kan wo, ɗum ɗon ma'un ko ndiyan asfaru, soyɗitayɗan, waytayɗan wa jaune. O wi raqiqun ko selbuɗan kadi seeɗa. Tekkira maniyu debbo on, o tekkira o maniyu gorko on. Maniyu gorko on kañum no rawni, maniyu debbo on kañum rawnaa pen. Kono fof e muɗum, ɗo o wolaali ko honno maniyu sonnaajo on kan luuɓirta. Fof mum noon, ka mazhabu Imam Maliki wonde no soɓi. Wiiɓe maniyu soɓaa ɓen, ɗum woni Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Ɓeydi ko noon lasiri neɗɗo on, noon woni awdi neɗɗo on. Neɗɗo on noon no laaɓi. Honno neɗɗo on laaɓirta awdi makko ndin tawa laaɓaa? Ka o iwi ɗon. Wi kan nene men Aisha o wiino o fofayno maniyu ka conci Nelaaɗo, o fofa. Si yorti o fofa, o acca Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaha juuliro e ɗum. Si tawi no soɓuno ko be o loota ɓay ndiyan no woodi. O wi wal wadiyu bidaali muhmalatin. Ko wiyetee wadiyu, daali on hara no dunna no terta toɓɓaaka. Ɗum kadi koko soɓi. Wa fil ya'i wajhani. Wadiyu, ya on ɗo geese ɗiɗi no ɗon, at-tashdidu, sattingol, wadiyu, wa takhfif, e foygintingol, al wadiyu. Imma waɗama shadda ma acca ɗon. Ɗino ɗiɗi no selli. Sella wi al wadiyu, sella wi al wadiyu. Honɗum woni ɗum? O wi wa huwa ɗum wadiyu, ma'un ko ndiyan abyadu, danejan, sakhinun, tekkuɗan kanjan kadi. Yakhruju, hiɗan yalta, ghaliban, ko ɓuri heewde kon, aqibal bawli, ɓaawon tigi bawlugol o gayna. Kono na bawol ɗo gayni o ɗum yaltata e mum goy. Ko heewi kon ko yaltinta ko imma hara ko jaangol en abrida, si on tigi heɓi jaangol ka nder reedu, ɗum no waɗa haa ɗum ɗo yalta e makko. Ma on tigi rondike dongal njanal, o tampi haa tampere nden no waawi, so o bawloyi ɗon, ɗum ɗon kadi yalta e makko. Sina ɗum kala siri ɗum yaltata e neɗɗo. Fayda ko nawnaare ma tampere addata ɗum. Kono ɗum kadi no soɓi. Wal madhiyu, ma ɗum wal madhiyu, fahin oɗo kadi, kan kadi ya on, ko imma tashdid wa imma takhfif. Ko wiyete madhiyu kon bi kasri dhali, e helugol dha on, e masira mo ley, al mu'jamati toɓɓaɗo on, ɗum ɗon kadi ma un ko ndiyan abyadu danejan raqiqun sewɗan, yani, ɗan tekka, yakhruju hiɗan yalta inda ladhati saanga dakamme, saanga faale, tiiɗi. Bil in'adi sabu ɓeyna ɓaŋoregol. Si tawi tumban ɓantike, ay qiyami adh-dhakari, ko tumban immagol ɓanto. Indal mula'abati, saanga fijitugol e sonnaajo. Awi tadhkari ma andutugol miijito moƴƴi. Bi fathi ta'i, e uddutugol ta on at tadhkar, no wiye tadhkar, no wiye tadhkar. Kono kanko o ƴetti ko tadhkar. Ay, ko non tadhkar, at tafakkuri, ko miijitagol ko feƴƴata kon hakkunde gorko e debbo. Duumagol miijitagol ɗum, ma duumagol ndaarugol sonnaajo, ma ndaarugol filmuji porno, ka worɓe e rewɓe yiidata, ndaarugol awraaji, fijidugol e debbo faarondira, ɗum ɗon memminay faale on haa si, karama ko so on si ɓantoyke haa nde no waltoyo, yoodoto. Tuuta e ɗon dihal. Ko kal wiyete al madhiyu, ma al madhiyu. Tama non ɗo ko gorko, sonnaajo on non. Sonnaajo on men no heɓa madhiyu. Moƴƴi non, bal ko sonnaaɓe ɓen ɓurta heewde madhiyu. Kamɓe kadi ko miijitagol ma fijidugol e worɓe jananɓe ma ɗuma, memminay faale on, si faale on memminike haa hewti nokku goo. Ko on tigi ɗaɓɓi kon heɓaaki. Ko on tumaati mani, farji on, ɓanndu ɗum produisata, on produit ɗon. Ɓanndu ɗum yaltina ɗum ɗon. Yani fii ittugol fini fana seeɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ko ñeeñuɗo. No waɗiri neɗɗo on non, kono mo waɗi faale e makko, si faale on memminike, si heɓaaki, goɗɗum yaltay. Jooni non, si ko ɗum ɗon yalti on madhiyu, ɗum ɗon waɗɗinta on tigi lootagol longal. Kono kaldi hal ɗon ko soɓukal. Kala wo ka kal meemi, no waawi si ko bawle meemi ɗon, ko yon tigi lootu. Ko ka ɓanndu, ka buse, ko ka slip, ko ka conci, ko yon tigi lootu ɗum ɗon. Hare ko ko soɓi, yo anndu ko ko soɓi few. Sabu on ɗum, sabu hadis Al-Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn Aswad, Ali nelno mo, o wi, "Yahi landanɗa mi nelaɗo." O wi, "Min, madi no yalta e am moƴƴino. Mi anda ñawore nden. Ta mi juldo e ɗum, ta juldetake ma mi salligo ɗum yalta e an tawa mi fillaki salligo. Mi anda joni ɓay noon miɗo ƴetti ɓiɗɗo maɓɓe. Miɗo hersi landagol ɗum ɗo. Hey landoɗa, inna goɗɗo no nelma." O wolde ko min. Yahi o landoyi, "Ah, nelaɗo, goɗɗo si tawi madi yalti e makko, ko honno o watta?" Laɗo maki, "Falyaghsil dhakarahu, falyaghsil dhakarahu, walyatawadda." Yo lootu zakari on, o salligo. Ɗo, "Falyaghsil dhakarahu." Ko tuubu man fop o loota ka zakari on ka fuɗi ɗon haa ka hattoyi fow. Ka ko beru ka yalti ɗon tun, ka wuji ɗon tun, hoore ga tun. Ɗo e madhab on no jogi konngol ɗiɗi, o ɓuri lollude kon e madhab on, kon ti loota e tuubu man fuu. Waɗi hay ka moddal ɗon, kono ɓay fuu heɓi, yani miri miri on nangi tuubu man fuu, yo on tigi lootu fuu. Kono waɗɗa gongol ko beru ka moddi ɗon tun. Holli ɗum ɗo wonde ko ko soɓi. O wi, "Wa ramadu najisi, wa ramadu an najisi, wa dukhanuhu najisu." Ndondi ko soɓi. Ko soɓe si sunnama woni ndondi. O wi ndin ndondi ɗon ko soɓundi. O soɓa. O wi curki, soɓe si sunnama, kin curki yalta e kiɗon, o wi kin kadi ko soɓi, soɓuki. Mana, si tawi soɓe no sunnere, no wadde curki, na ya ɓatto ɗon, curki kin nange. Si curki nangi ma ɗon, haray ko ya lootu. E madhabu on. Kono, ko wiyete ko at-tahawul, awil istihalatu. Hunde iwgol ka nde wonno ɗon, nde wontoya goɗɗum ngo. Chanza e ñaawore nden, joni hari koko soɓi. Hino soɓe on ko ayn, ko jaati. Sunnama wontoyi goɗɗum ngo woni ndondi. Hande kadi wiyatake, wiyata, ƴettoyi inde wonde go, ƴettoyi kadi wono e matière goɗɗo go. Iwi e oɗo matière, wontoyi oɗo matière. Est-ce que yaada e ñaawore nden? Ka acca e ɗo ñaawore nde yaha taw ya ñaawore wonde goo. Ko selli kon acca e ga ñaawore nde. Fewno ka wonno ko soɓe, hari no soɓi. Wontoyi ndondi, ndondi no laaɓi. Ɗum ɗo piiji buy, matière ji buy no transformé itte e goɗɗum ngo tentino technologie on ardi non joni. Imma sunne ma jilinde e produit ji goo, produit ji chimie, ɗin ɗon ñaama ɗum ha wontoya goɗɗum ngo, yani istihala on aw tahawulu on, ittay nde ñaawore ɗa wattoya ñaawore wonde goo, no haray no laaɓi, parce que ɗum woni ko ɓuri sellude kon, kono kan mazhab on ko ɗum ɗa ƴettiri. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu sellude, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana ko wonɗen golle kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.